Allah daali, awalam yaraw, e ɓe yiyaali, anna Allaha, wonde no Allah, alladi, kanko ni on, khalaqa samawati, taguɗo kammuli ɗin, wal arda, e leydi ndin. E ɓe yiyaali wonde o Allaajo qaadirun, himo waawi kadi, ala an yakhluqa, e dewnde o tagata, mislahum, yeru maɓɓe. Ɓe yiyaali ɗum. Wa ja'ala lahum, o waɗana ɓe ajalan lajal, la rayba fii, ngal tawata sikke o alaa e mum. Fa aba zalimuna, kono tooñoɓe ɓen hino sali, illa kufuran, so wonaa yeddugol ngol ko ɗum ɓurani ɓe. Qul, wi'u, law antum, so tawino onon, tamlikuna, ko onon jeyno, ko onon jogino, khaza'ina rahmati rabbi, ngaluuji yurmeende Joomi an nden, hara ko onon jogino saabiije ka ndiyan ɗan iwata ɗon e arsikeeji ɗin. Ɗum e ɗuuɗude mum, ɗum e anngal lellugol mum, idan on tuma, la amsaktum, on jogitotono ɗum, la amsaktum, on jogitotono ɗum, bi maana on wuddurayno ɗum, on suuɗayno ɗum, khashyatal infaqi, ka kulol dépensugol fii wota lannu. Moodi wa kana al insanu, neɗɗo o laatike qaturan, ko dulluɗo moodi. Wa laqad atayna Musa, gomɗi mi okki Musa, tis'a ayatin, maandeeji jeenay, bayyinatin, ɓanginaaɗi. Fas'al, lanndo non, fii majji bani Israil, e bani Israil ko ɓe yiɗi jam tuma nde o arnooɓe. Fa qala lahu, wi'ani mo kanko annabi Musa, Fir'auna, Fir'auna, inni min de la azunnuka, miɗo sikka ma ya Musa, ka ya Musa masuran ko an bilɗaaɗo, min ko ɗum mi sikki. Qala ɓe, laqad alimna gomɗi, laqad alimta gomɗi, ɗa anndi goy, an Fir'auna, ma anzala ha'ula'i, wata jippinde ɗi ɗo piiji, illa rabbu samawati wal ardi, so wonaa jeyɗo leydi e kammu on. Ndaaro de nde Qur'aanaare moƴƴo basa'ira ko nde ndaarogal ko nde tasa ko ye, wa inni min la azunnuka, miɗo sikka ma ya Fir'aunu, kay Fir'auna, masburan ko a halkiiɗo, min kadi ko ɗum mi sikki. Fa arada, o faala, an yastafizahum, kan kadi nde o hayfinta yimɓe makko ɓe, minal ardi, immorde ka leydi, o hetta ko o mari kon. Fa arada, o faandi kanko Allah teddotoɗo, an yastafizahum, nde o dillinta ɓe, minal ardi, o itta ɓe ka leydi. Yaafe, sabu faljugol firo ngo ŋoŋre nden nde ɗuuɗay kenen ngo yandi, musiɓɓe julɓe. On anndi no mi holliri on no, awa, chambre khassa alaa, salon alaa. Ka terrasse ko yo mi jooɗo haa fow naata, mi jooɗo noon hella 1 heure, 2 heures, awa mi haɓɓito, mi waɗanay en ngal ɗo gollal, bi maana ko anniye mi wondi. Wonaa taaga mu'um, wonaa mbawdi mu'um, wonaa moye mu'um, haray on yaafoto kala faljere ko woni toon. Inchallahu mi rectifié ko ŋoŋre nden woni ko pooɗata lan kenen ngo. Ko ɓuri kon ko mi janngata ɗo ko 1 heure, 2 heures, 3 heures, ko e ɗi leereeji mi jooɗoto. Haray miɗo toro yaafuye kala faljireeji ko waɗi toon. Kala ko ŋoŋre nden fooli lan mi ronki rectifiude few. Haray si on nanii ko yon toɗano lan yaafuye, haray musiɓɓe julɓe. Jooni noon fa arada, o faala kanko Allah teddotoɗo on, an yastafizahum. Fa arada, o faala kanko Iblisa, an yastafizahum, nde o dillinta ɓe, o raɗoo ɓe, minal ardi, immorde ka leydi. Marsali, fa aghraqnahu, on saa'i men yooli mo. Wa man ma'ahu, e ɓe wonduɓe e makko, jami'an, ɓe denndaangal, ɓe wonti jooni ko kamɓe ni ko dillina itta leydi ndi. Wa qulna, min wi'ani, min ba'di, ɓen iwtiriɓe ɓaawo makko, li bani Israila, wonande bani Israil. Uskunul arda, hoɗee ka leydi ndi ayɓe mooɗon ɓe wonnoo ɓen e mu'um. Fa idaa jaa, si arii, wa'dul aakhirati, fodoore sakkitiinde nden, ji'naa bikum, men adday on, lafiifan, hara ko on jolkondirɓe, hara ko on takkondirɓe, hara ko on ɓoggi ɓoggi. Ɗum woni fodoore darngal woni ko faandaa. Allah hoɗi, wa bil haqq, mi woondirii goonga, ko sabu goonga, anzalnaahu, woni ko men jippiniri Qur'aanu, wonaa sabu meere, wa bil haqqi, sabu goonga kadi nazala, Qur'aanu jippori. Wa ma arsalnaaka, men neliraali ma, illa mubashiran, si wonaa ko a weltinoowo, wa nadiran, ko a hulɓinoowo. Wa Qur'aanan, nde Qur'aanaare, faraqnaahu, men jippinii nde, men senndindirii nde, men addiri seeɗa, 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 li taqra'ahu, fii yo a janngu nde, ala naasi, e dow yimɓe ɓen, ala muksin, e dow ñiiɓal no ñiiɓiri. Si men jippinno nde fof nde wootere, wukku nde wootere, an a faamayno. Kono si a jannii ɓe nde fof wukku nde wootere, ɓe faamataa. Ɗum no holli kadi an kadi fiinotooɗo deftere, yaa fiinor gokkun gokkun. Ta wii a yaha fiinoɗaa nde fof nde wootere, naatataa. Wa nazzalnaahu, men jippini nde, tanziila, hattirde e jippingol. E nder duuɓi 23 no jipporde seeɗa seeɗa. Qul, wi, aaminu bihi, gomɗinee Qur'aan, aw laa tu'minu, maa ɓaawori on ngerdaama e mo haa ronkaama, si ɗon faalaa wota on gomɗinde. Inna alladina, annde no ɓen, utul ilma, okkaaɓe ganndal, min qablihi, ko adii Qur'aan, ida yutla, si janngaama, alayhim, e dow maɓɓe, si Qur'aanaare nden janngaama e dow maɓɓe, yakhirruna, yehi ɓe suuya, lil adqaani, wonande gaɓɓuɗe maɓɓe ɗen, sujjadan, hara ko, lil adqaani, wonande ba'e maɓɓe ɗen, sujjadan, hara ko ɓe sujjuɓe, bi maana e hoore ba'e ɗen, eɗen anndi ko e hoore waare sujjetee. Jaka de, musiɓɓe julɓe, waare en wi'ataa ko farilla, kono ɗo jaka fii mum hino jantaa ka nder Qur'aan ga nokkeeli buy, haray waare ko ko accetee, musiɓɓe julɓe. Wa yaquluna, ɓe inna, subhana rabbina, laaɓal woodani Joomi amen, in kana, laatike, jaka, wa'du rabbina, fodore Joomi amen nde, la maf'ulan, ko golleteende. Wa yakhirruna, ɓe suuya, lil adqani, wonande ba'e maɓɓe ɗen, yabkuna, hara ɓe wulla, gonɗi no juura e nde ba'e. Wa yazidum, ɗum ɓeyda ɓe, khushu'an, yankinaare. Qul, wi ɓe, ud'u Allaha, noddire Allah, Allah, ko innde makko non. Aw ud'u Rahmana, ma noddiron mo Ar-Rahman. Ɗee ɗoo ɗiɗi ko inɗe Allah, ko jeyaaɗe Ismullahil Azam, ko jeyaaɗe inɗe Allah njane. Allah daali, ɗee ɗoo ɗiɗi wo hedditiiɗe ɗe wo, ayyamma tad'u, kala ko noddirɗon mo inɗe makko ɗen fof muɗum o noototo. Falahu, no woodani mo al asmaul husna, inɗe moƴƴe ɗen ɗuuɗuɗe no woodani mo. Ko boni ko so jooɗike o noddiraali mo hay wootere. Allah daali, wala tajhar, wota feññin, bi salatika, julde ma nde, wala tukhafit biha, wota suuɗu nde. Wabtaghi, jogito, bayna dhalika, hakkunde ɗon, sabila, laawol. Ko no ɗum wonirta, siɗa julnude yimɓe buy, ko ya ewno e ɓen ɗon embere no ɓe nanira. Fii a feññinii ɗon, haray na ɗum ɗo woni feññingol. Siɗa julnude hoore ma an tun, ma yimɓe ɗiɗo, ma yimɓe tato, joltina hito ngon embere ma, ma embere mon onon ɗon ɗiɗo, ma onon ɗon tato. Ko ɗum woni jogitagol hakkunde ɗon laawol. Na sare ko ya faamu, ko ya ɗuytu hito ngon, etoɗa ko honno mi warrata hara ngo toowaali ngo joltaali. Na ɗum faandaa ko kala ɓe julnata, ko ya eto nanira embere maɓɓe on. Hara yawtinaali ɓe hito wingil sonka haara woɓɓe goo nanay, wona ya joltin kadi haara ɓen ɗon kadi nanata. Ko ni ɓe addirani en ka tafsir. Wa qul, wi'a, alhamdulillahi, yettoore nde woodani Allah, alladi on lam yattakhid, tawde jogitaake, waladan, ɓiɗɗo, wa lam yakun, laatanaake mo, sharikun, kafidiɗɗo, fil mulki, e nder laamu ngun, wa lam yakun lahu, laatanaake mo, waliyun, giɗo, mina dulli, immorde e baŋŋeeji, wa kabbirhu, mawninaa mo non. Muhammadu, mawninaa Allah non, takbira, hattirde e mawningol. E musiɓɓe julɓe, Nelaaɗo wowlanaama ɗum, tentinanaama ɗum, ittee sikke men enen. Suratul Kahf. Ɓe sumoro no yewta en fii fammeere, fii Ashabul Kahf, fii yimɓe Kahf. Haray ngol suratuwol wi'eteengol Kahf, sababu nuzuli maggol ngol fof maggol ko lande. Quraysh Makka immi yehi ka Alyahuudaaɓe Madina in, ha, o neɗɗo amin ɓittinii min, o wi'eteeɗo Muhammadu, o wi'i min ko annabaajo. Ɓe haalani ɓe, kamɓe Alyahuuda, wo yahee landoɗon mo piiji tati. So sifanike on ɗi, gomɗinee mo, anndi haray ko annabaajo. So o waawaali ɗi, haray o fenay, menen ko menen jogii gannde ɗen. Yahee yo sifano on fii Ashabul Kahfi, sukaaɓe Kahfi ɓen. Yo sifano on, o anndina on ko ɓe njelo, ko inde tuma ɓe yalti, ko honno ɓe yaltiri, ko honɗum woni alhaali maɓɓe. Yo sifano on fii oo ɗoo wi'eteeɗo Dhul Qarnayn. Yo sifano on fii oo ɗoo wi'eteeɗo Cheikh Khudar. Yo sifano on fii Ashabul Janna, yimɓe jardin on ɗiɗo. Si o sifanike on ɗii ɗoo piiji nayi, annde haray ko annabaajo, gomɗinee mo. Ko on sumaati non kanko, kamɓe Quraysh Makka ɓe arti Makka, ɓe posani Nelaaɗo ɗii ɗoo questionji. Aya Nelaaɗo haalanii ɓe ɗii ɗoo, humpitii ɓe ɗii ɗoo, on say ɓe gomɗinay. On say non Nelaaɗo falji seeɗa, sabu ko ɓe maaki kon, "Kullu bnu Adama khatta'un", ibnu Adama kala faljay, ɓe waɗi faljere. Ɓe maaki, "Yahee aron janngo, mi humpitay on ɗii ɗoo nayi kala." Ɓe ronki wattude si Allah jaɓi. On say Allah subhanahu wa ta'ala bulooki wahayu balɗe 15, Jibril alayhi salatu wassalam jippinaali wahayu. Ñande o ɓen no, "Hey Muhammad, alaa gayndi ɗum, Muhammad, alaa gayndi ɗum." On say non Allah subhanahu wa ta'ala jippinoy ngol suratu Kahfiwol ɗoo, ila ka ngol fuɗɗi haa ka ngol lanni, ko ngol yowondirngol e ɗii qissaaji nayi, e ɗee lande nayi, ko ɓe landi fii jaabagol ɗee ɗoo yañña. Haa ɓe ndaari ɓe tawi, way, moodi oo ɗoo ko Nelaaɗo, kono ɓe salii gomɗinde mo ka kundule maɓɓe. Donc, haray suratu Kahfi ko jippingol fii jaabagol landal, wano woniri non suratu ko ɗum woni e Yusuf. Haray suratu Kahfi ngol kadi ɓure buy hino e maggol fii janngugol ngol e ñalaande juma. Baraaji heewuɗi no e muɗum, yaafuyee bakkaatu heewuɗum hino e muɗum, etagol jannga ngol e ñalaande juma, musiɓɓe julɓe. Addiina nasiha, diina kan ko laaɓondiral. Kala ka hewtuɗen tawɗen baraaji no naata, maa mo waɗi arsike no heɓoo, maa mo waɗi bakkaatu hino fuutine, maa hijaabu hino waɗee, no heɓoo, sabu daɗugol ayɓe, inchallah, kala ka hewtuɗen, haray en ɓanginay. Haray no jeyaa e ɓure ngol ɗoo janngugol ngol e suratu Kahfi, janngugol ngol e juma. No wona sabu bakkaatuuji ɗin yaafee muraadu moolnaandu. Alhamdulillahi, wi'ɗen corteeji joyi no ka Qur'an, tawɗi ko udditiraaɗi, alhamdulillahi. Ngol ɗoo hino jeyaa e majji kanji joyi. Alhamdulillahi, yettoore nde woodani Allah, alladi o anzala, jippinɗo, ala abdi, e dow jiyaaɗo makko on, alkitaaba, nde ɗoo deftere. O lam yaj'al lahu, waɗanaa nde, iwajan, ooñaare wo, hinde feewi yette. Qayyiman, ko nde ñiiɓunde, liyundira, fii yo nde waajore, fii yo o waajo kanko Muhammadu, fii yo o waajore nde ba'san, lette arayɗe, shadidan, tiiɗuɗe, fii wota ɗe hewtu yimɓe ɓen. min ladunhu, iwrayɗe immorde ka makko kanko Allah. Wa yubashshira al-mu'minina, e fii o weltin gomɗinɓe, alladina ɓen ya'maluna as-salihati, gollayɓe golleeli moƴƴi, o anndina ɓe anna lahum, wonde no woodani ɓe ajran hasanan, njoddi moƴƴiri labaandi. E kadi, si ɓe naati e ndin njoddi ko aljanna on ko faandaagoy, makithina ko ɓe ñiiɓooɓe fii e nder mayri abadan, poomaa ɓe yaltata. Wa yundira alladina, e fii yo waajoro ɓe, qaalu ɓe ittakhadha Allahu, Allah jogitike waladan, ɓiɗɗo, Allah jippinii nde Qur'aanaare, fii yo Nelaaɗo hulɓin ɓen, anndina ɓe e neele ɓe wowli kamɓe kadi ko wooletaake, Allah maraa ɓiɗɗo. Ma lahum, alanaa ɓe, bihi, e ko ɓe wowli kon, min ilmin, immorde e ganndal, wala li abaihim, wonaa baabiraaɓe maɓɓe kadi mari ganndal e ɗum. Huɗi ngol konngol, kaburat, mawni, njanɗi, kalimatan, konngol, takhruju, wongol yaltude, min afwahihim, ka nder kundule maɓɓe. In yaquluna, ɓe wowlaali ɗon, illa kadiban, so wonaa penale. Fa la'allaka, no gasa an non Muhammadu, baakhi'un, a ɓittinay, nafsaka, wonkii maa kin, ala atharihim, e dow batteeji ɓe, ko ɓe woni wowlude, ko ɓe woni fende, ko ɓe woni sabotude, in lam yu'minu, si ɓe gomɗinaali, bi hadal hadis, nde ɗo Qur'aanaare, ko ɗum woni nde ɗo yewtere, asafan, ka sunu, no gasa ɗum. Haray wota sunu. Allah daali, inna menen ja'alna, men waɗi, ma alal ardi, kala ko woni kon ka hoore leydi ɗo, zinatan laha, cuɗaari mayri. Si aɗa faala a darna étageji wuluure ka hoore leydi ɗo, haray on étageji ma isinji, honno ɗum konsindira e junngo Allah, waywa ko ƴettata fleur hun, joɗɗina e hoore taabal. Hiɗa anndi ko fii yo taabal ngal laɓe ka, satata ɗum ɓeyda tiiɗinde taabal ngal, satata haa jooɗoɗaa ka hoore taabal, weeleɗaa ɗon, hara ñiiri ɓannaa ka, ƴetta kun fleur hun ɗon ñaama, huunde kun nafataa ɗon, ko raɓɓiɗi kon si wonaa e taabal ngal laɓe. Donc, a ko nii woniri kala ko yanngiɗen, darniɗen e hoore ndi leydi. Allah daali, o waɗi kala kon kon ka hoore leydi ɗo cuɗaari mayri fii yo ndi laɓe. E kadi, linabluwahum, fii yo men jarribo ɓe. Men ndaara ayyuhum, ko hombo e maɓɓe kamɓe tagoore nde, ahsanu amalan, ɓurata moƴƴinde golle, e ko hombo ɓurata kaaninde golle. Kon ko ɓe woni adondirde ɓe darna e nder saare nden, e nder aduna on, men haɗaa ɓe darnugol. Kono wota ɓe duumo tun e darnugol aduna on, ka tawata ko ko lancetee, ko zone réservée notisaaka taho, ɓe acca darnugol e leydi notisaandi, seeka laawi ndiyam waɗa, pompiji waɗa, courant waɗa, parc ka otooje ɗen ngarata fof muɗum itta. Wota ɓe duumo, ta ɓe hilno, ta ɓe wembo, ta ɓe maapo e darnugol e ndii ɗoo leydi tun ɓe acca ndii ɗaa. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala daali, wa inna, no menen, la ja'iluna, men waɗay, ma alayha, kala kon koye hoore ndii leydi, sa'idan, mbumbulayde, juruzan, ruuyundi. Fof muɗum ko muncindirte. Donc, en toŋanaaka darnugol ka aduna ɗo, ɓa la budda, embere duuɓi ɗi wuureten ɗin ko ɗo hoɗeten. Kono wota en weddito e darnugol ka laahara ka naateten to, musiɓɓe julɓe. Ɗo ko zone réservée, to ko zone notifiée, to ko zone habitation. Ka laahara ndin leydi ɗon ndi araali. Etoɗen ɗaɓɓen parcelle hun ton. Ka laahara, kala mo yaaduɗaa e muɗum wiiɗaa yo awa haray ko galle hun an kunni ko ɗo mi daaki, haray no mériti, parce que ɗon haray a daakike furay ka iwata. Amma ka aduna ɗo, si tawi woni a darni ɗo honɗum e honɗum, wi tun, si ɗa hollude goɗɗo, wi tun, a ko ɗo min woni fewndo ɗo. Parce que a yaha jooni jooni, acca ma kañum yaha acca. Allah no addude qissa fi Ashabul Kahf. Ashabul Kahf, musiɓɓe julɓe, ɓe ko yimɓe feƴƴuɓe ɓaawo Annabi Iisa alayhi salatu wassalam feƴƴi, no arde e riwaya nokku goo si selli. Ɓe ko ɓe sukaaɓe, ko Italien ɓe ni, ɗum ko e nder leydi ka wiyetee ɗon Rome, ɗon no wiyee Italie hannde. Ɓe ko gomɗinnooɓe diina fewnditii ka fewndo ɗon kan, bi maanaa diina ka Annabi Iisa acci kan. Woɓɓe goo kadi inni ko hakkunde Annabi Muusa e Annabi Iisa woni ko ɓee ɗoo feƴƴi. Wallahu a'la wa a'lam. Donc ɓee ɗoo, ɓe heɓi noon lanɗo e nder leydi maɓɓe wiyeteendi ndi Rome, keefeero tawɗo gollitirtaa Qur'an, kanko ko o noddata yimɓe ɓen ko yo ɓe rew mo. O jaɓataa kadi, o rewataa Allah, o accataa woɓɓe goo kadi rewa Allah. Ɓee ɗoo noon ko ɓe sukaaɓe no Qur'an haalirani en noon, ko Qur'an détermini kon ko ɓe njeeɗiɗo. Wi'aama tato, wi'aama nayo, wi'aama njo. Qur'an inni o anndaa total maɓɓe juste si wonaa seeɗaaɓe. Abdullah ibn Abbas noon no présenti towni honndu. O wi mo jeyaa e ɓen seeɗaaɓe, o wi kanko e neele ko ɓe njeeɗiɗo. Ɓee ɗoo ɓe hooli, kamɓe ɓe fii ɓe e neele ko Allah subhanahu wa ta'ala ɓe rewata. Lanɗo gerdi e maɓɓe, alaa ko gerdaali e maɓɓe, ronki yo ɓe gomɗin mo, yo ɓe gomɗin mo, ɓe yedda Allah subhanahu wa ta'ala. O fodi ɓe, o wi mo yaade voyage. O yewti janngo ɓe suɓo gootel e piiji ɗiɗi. En raɓɓiɗino toon qissa on. Ko go'o yo o taw ɓe silmi, ɓe yalti e diina Islam, ɓe ari ɓe naati e diina makko kan e rewgol mo. Ɗiɗi, o wara ɓe, ko gootel e ɗiɗo. Hannde kadi ɓe fottani e neele, ɓe waawataa naatude e diina goo, ɓe acca diina Islam. Ɓe muɓi bagaasi maɓɓe, ɓe ɗaɓɓi njooɓa, ɓe yalti. Bareeru jokki ɓe e nder ko ɓe yahata kon, ɓe feri ndu, ɓe yilti ndu haa ndu jaɓaali yiltaade. Enfin, ndu inni ɓe hey min kadi koko wonɗon dogude, ko mi on dogude. He, naatugol e keeferankaaku e daɗugol o lanɗo keefeero, min kadi ko ɗum min dogude, ko raɓɓiɗi kon ɓe yaadi e mayru kayru barrière nde. Qissa on en raɓɓindini en nodday ka téléphone ji 68 60 53 09, ma ɗum 67 60 53 09, ma ɗum 63 60 53 09, he, ma ɗum 60 60 53 09. En nodday ɗiɗo numéro ji, mi ɓeyday on yiya ñande embere ko Allah subhanahu wa ta'ala faamini lan kon e muɗum. Kono ɗo en wata yanñude ko en udditay tun dambugal fii qissa on feƴƴen. Allah daali ene, ya Muhammad. E am hasibta kaasi ko anna ashabal kahfi no yimɓe nde fammere. He, ko fammere wiyete al kahf. Warraqimi e ndu bareeru ndu ɓe wondi. Kanu ɓe laatike min ayatina immorde mandeji amen ɗin ajaban koko hawni. Ɗum hawnaaki. Meɗen haalande ma nani qissa on. Idi awal fitiyatu, tuma nde sukaaɓe ɓen takkoyno soroy naati ilal kahfi ka fammere nden. Eɓe naati ɓe waalo ɗon haa so tawi woni weeti, ɓe fowto seeɗa haa so tawi woni ɓe ɗaanike, ɓe ngonti, ɓe fowtike, ɓe nanga laawol ngol, ɓe kontina. Ɓe nangi laawol, hiɓe yawde haa ka ɓe heɓa lanɗo ka Allah subhanahu wa ta'ala rewete wo. Hara si Allah rewaama ɗo, he, on tigi waretaake, haɓɓetaake. Hiɓe yawde haa ka ɓe yi ka sifa on Allaajo laami, haa ka ɓe waawata heɓde ka ɓe rewata Allah wo. Fa qaalu, ɓe wi, ɓay ɓe naati ka fammere, ɓe ni, "Rabbana, joomi amen, min torike ma, atina, hokku men, min ladunka, immorde ka ma, rahmatan, yurmeende, bi maana newinan min voyage amen on, arsika men heɓugol nokkure ka min waawata wonde men rewe. Wa hayyi lana, newinana men, min amrina, immorde fiyaake amen ɗe, rashadan, peewal." Directement, naatugol maɓɓe ka fammere, ɓe inna ɓe waala ɓe fowto, fa darabna, min piyi, ala adanihim, e dow noppi maɓɓe ni, aalegoy min wallindi ɓe. Fil kahfi, ka fammere ton, sinina adadan, duuɓi kontaaɗi. Hiɓe waali nder ton. Summa ba'athnahum, refti min immintinoyi ɓe, li na'lama, fii yo min anndu, ayyul hizbayni, ko hombo e feddeeji ɗin ɗiɗi. Ndaasi ko feddeeji ɗiɗi won ton, ko fedde wootere. Jooni ko kamɓe divisa watta feddeeji ɗiɗi. Ɓaa ko woɓɓe lando woɓɓe, woɓɓe jaabo lande toɓɓen, woni fedde la jaabo toɓɓen fedde. He? Fii yo min anndu ko hombo e maɓɓe ahsa, ɓurata kontude, ɓurata moftude, ɓurata maanditaade, ɓurata anndude, lima labithu, embere ko ɓe ñiiɓi kon ka fammere ton, amadan, e dumunne. Nahnu, no menen, naqussu alayka, meɗen qissanaade ma nani, naba'ahum, qissa maɓɓe on, bil haqqi, e goonga, ko aldaa e hotto wowla, ko aldaa e nani nani. Meɗen sifanaade ma qissa goongaajo on, haalanaaɓe. Si tawi woni ko ɗum ɗo woni hadde ɓe gomɗina, tawi woni ko kore e honno innetee, aa ɓe gomɗinay. E si tawi woni ko ɗum ɗo hade ɓe gomɗina, ɓe gomɗinay. Innahum, no ɓen sukaaɓe ɓe ɓe lanndii fii mum, fityatun, ko sukaaɓe wallahi. Amanu bi rabbihim, ɓe gomɗini Joomi maɓɓe, ɓe yeddi lanɗo on. Wa zidnahum, men ɓeydani ɓe hudan, peewal. Wa rabatna, men haɓɓi, ala qulubihim, e dow ɓerɗe maɓɓe ɗen, id qaamu, tuma nde ɓe darino yeeso lanɗo on, face à face e ministre ɓe muɗum ɓen. Ɓay ɓe noddaama, ɓe lannditaama, kamɓe ko honɗum haɗi ɓe naata e diina makko kan. Fa qaalu, ɓe wi, menen dey ko jeyi men wonaa an. Rabbuna, ko jeyi men, rabbu samawati wal ard. Lan nad'uwa, men rewata, min duni, ko hewta Allah, ilaha, reweteeɗo hay sa waray men. Laqad qulna, haray gomɗii men woli, idan, on tuma, shatatan, konnguɗi fenaande. Si men wii ko an jeyi men, parce que na an jeyi men. Haulai qawmuna, ɓeyno ɓee ɗoo ko yimɓe amen ɓen, ko musidal amen, meɗen jaɓi, ittakhadhu, ɓe jogitike, min dunillahi, ko hewta Allah, alihatan, reweteeɗi. Menen men waɗata ɗum awa. He, seedeɓe fenay ko ɓe rewde kon na ko duwa reweede. Lawla ya'tuna, hanno ɓe adda, alayhim, e dow ɗi, ɗi ɓe woni rewde, bi sultanin, dalil, bayyinin, ɓannguɗo, holluɗo wonde ɗi ko duwa ɗi reweede. Faman azlamu, awa alaa fotuɗo tooñude, mimman iftara, haa hewti on fenɗo, alallahi, liɓi e hoore Allah, kadiban, penale. Kala non wiiɗo Allaajo goo no woodi, haray o fenii, o liɓi e hoore Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idh i'tazaltumuhum, annditee tuma nde woɗɗitinoɗon ɓe, annditee tuma nde, wa idh i'tazaltumuhum, annditee tuma nde ɓe woɗɗitinooɓe, bi maana sukaaɓe ɓen woɗɗitinoo yimɓe maɓɓe ɓen, ɓe pottitii ɓe, ɓe yehi. Wa ma ya'buduna, e ko ɓe woni rewde kon, illallah, si wonaa Allah. Annditee ɗum ko iimaanu njanono, ko taqwallah. Hawka musidal mum fof, hawka leydi mum, inna yehi haa ka tawata gollitira e Qur'aan e Sunna wo. Fa'awu, ɓe takko, ilal kahfi, e nder nde fammeere. Yanshur lakum, e newinani on, rabbukum, Joomi mon, min rahmati, immorde yurmeende makko nden. Wa idh i'tazaltumuhum, Allah ino tuggude haala kan e ashaabul kahf. Annditee tuma nde woɗɗitinoɗon ɓe, annditee tuma nde pottitinoɗon ɓe, ko sukaaɓe ɓen Allah no yeetude. Wa ma ya'buduna, ko ɓe no rewde kon, illallah, si wonaa Allah. Fa'u, takkoyiɗon, ilal kahfi, ka fammeere, yanshur lakum, Allah kadi newinani on, o saakitani on, saakitani on rabbukum, Joomi mon, min rahmatihi, immorde yurmeende makko nden, wa yuhayyi lakum, o newinani on, min amrikum, immorde fiyaake mon ɗen, mirfaqan, hawrondinal. Annditee ɗum. Wa tara shamsa, ka ɓe waali ka nder fammere, Allah daali. A wi'ay naange ngen, ida tala'at, si nge ƴellitike, bi maana si nge fuɗude bimbi. Tazawar, nge accira yan kaafin fammere maɓɓe nden, dhatal yamini, sengo ñaamo. Bi maana naange ngen cikkotaako e maɓɓe, fii wota ɓe finu. Wa ida gharabat, si nge mutude kadi, taqriduhum, nge accira ɓe dhata shimal, sengo nano. Toujours nge cikkotaako e maɓɓe, wa hum, kamɓe, fi fajjatin, ɓe woni e nder yaajeende e neweende, minhu, immorde e fammere nden. Dhalika, ɗum ɗo, min ayatillahi, ko immorde e aayeeji Allah. A ko o qissa on ko lanndi ɗon fi ashabil kahf. Man yahdillahu, kala on mo Allah fewni, fa huwal muhtadi, ko on fewɗo. Wa man yudlil, kala on mo Allah majjini, wa man yudlil, kala on mo Allah majjini, falan tajida lahu, a heɓantaa mo waliyan, giɗo, murshidan, fewnoowo. Yo Allah fewnu en, fewnana en e durriyaaji men ɗin. Sa tawi ɓe ɗon, Allah daali, wa tahsabuhum, a sikkay ɓe, ayqazan, ko ɓe finuɓe, kono ye, wa hum, kamɓe, ruqudun, ko ɓe ɗaaniiɓe kor, bal ko ɓe mayɓe de sa waali ɗon. Wa nuqallibuhum, Allah daali, meɗen waylita ɓe, dhatal yamini, sengo ñaamo, wa dhata shimali, e ka sengo nano. Ɓen nen ka tafsir, hoore setto e hoore dabbunde on ko ɓe waylitete. Hoore setto kala ɓe waylite, hoore dabbunde kala ɓe waylite, fii wota leydi ndin ñaamu ɓe. Wa kalbuhum, bareeru maɓɓe ndun kadi, dogunoo ndu jokki ɓe ndun, ndun kadi basitun, no fonti, dhira'ayhi, sogone mayru on, bil wasidi, ka fammere, ka dambugal fammere ndun kadi no waali focci koyɗe ɗen, yeesooje ɗen, wallini hunduko ɗon, udditi gite ɗen. A sikkay ndun kadi no wori, bal ndun kadi no maayi. Law ittala'ta, ko raɓɓiɗi kon, wallahi, sa ƴellitike, sa yaltiti, alayhim, e dow ɓe, a hulay goy, la wallayta, a huccitay, minhum, maɓɓe, firaran, ko a doguɗo. Wala muli'ta, wallahi, a hebbinay, minhum, e maɓɓe, ru'ban, kulol, sabu hino hawni. Wa kadhalika, ko wano ni, ba'athnahum, min imminiri ɓe, liyatasa'alu, fii yo ɓe lanndondir, baynahum, hakkunde maɓɓe. Ɓay min findini ɓe non ñande goo ɓe immike, min wurniti ɓe aale goy. Qala qa'ilun, wi'ooɓe wi, minhum, e maɓɓe, kam labistum, ene, ko hende tuma waali ɗon ɗo, ko jelu waali ɗon ɗo? Qalu, ɓe inni, labisna, en waalike ɗo, yawman, ñallal. Parce que ko hella ka walluha ɓe naatiri, jooni non woni ko ɗum woni hella alansara, ɓe inni bon ko ñallal. Ɓaa ɓe ndaari naange ɓe tawi mo to yaali, ɓe sikki ko hannde ɓe yaali, ɓen, aw ba'da yawm, maa ko feccere ñallal nani, timmaali ñallal. Qaalu, woɓɓe goo e maɓɓe wi'i ton, ene, rabbukum, ko joomi mon, a'lamu, ɓuri anndude, bima labistum, embere ko ñiiɓuɗon ɗo. Jooni tertoɗen yeddondiral ɗum, en maraa nafoore e anndugol ko jelu waaliɗen ɗo. Jooni ɓay en weelaama, fab'athu, nele, ahadakum, goɗɗo e mon, bi waraqikum, wondude e ɗi mbuuɗi mon, haadihi, ɗi ɗo, ilal madinati, o yaha ka saare, falyanzur, yo ndaaru, o tasko moƴƴa, ayyuha, ko hombo yeeyooɓe ñiiri ɓen, aska, ɓuri laaɓude, ta'aman, ñaamete, falya'tikum, yo soodan on, bi rizqin, ñaamete, minhu, immorde on ɓurɗo laaɓude ɗon, o adda. Wal yatalattaf, yo wattu yiili non dey, yo yeƴƴito. Wala yush'iranna bikum, wota ɓe sow anndude fii mooɗon, ɓaa ɗon anndi en doguɓe, ni, ni ɓe ɗaɓɓutude en ton. Annda non ɗum woni no duuɓi duuɓi, on lanɗo keefeero maayi, no lanɗo julɗo goo laaminoke. Qissa maɓɓe hino winnda waali. Wota ɓe sow fii mon, bikum, fii mooɗon, ahadan, hay e gooto. Sakko ɓe nannga on. Innahum, anndee ɗoo no kamɓe, in yazharu alaykum, si ɓe humpitike fii mon tun ka fammeere ɗo, ko piiji ɗiɗi. Yarjumukum, ko goo ɓe rajimi on, ɓe wari on, aw yu'idukum, maa ɓe rutti on, ɓe artiri on, fi millatihim, e diina maɓɓe kan. Si tawii le on naatiti e diina maɓɓe kan, pellet, walan tuflihu, haray on malataake, idan, on tuma, abadan, tooma. O aaya, o no holli en nafooreeji buy. O aaya no holli en ko adii kon jaka kala julɗo ka o yahata yo yooɓo jawdi. Taw wonu torotooɗo, julɗo na torotooɗo. Ɓee ɗoo ɓe yalti, ɓe wondi e argent de poche maɓɓe on ko timmi. Parce que ɓe innaali nele goɗɗo o yaha ka saare o torano on ñaametee, maa o ɗaɓɓana on ñaametee, ko o soodana on yaadon e ɗii mbuuɗi mon ɗoo, holli ɓe yooɓii mbuuɗi. Musiɓɓe julɓe, wonen gollooɓe, kala ka yi'aɗen taa hiɗen jogii mbuuɗi ko waawaten feƴƴinirde haaju hoy men cewkoy koy maa labudda on. Hara en wonaali torotooɓe, en wonaali yurminkinotooɓe. Ɗum ko go'o. Ɗimmel ngel jaka no holli, sa sooday ñaametee, soodu ñaametee laaɓuɗo e junngo aaden laaɓuɗo. Anngal ñaamugol ñaametee laaɓuɗo e junngo aaden laaɓuɗo, hino wona sabu heɓugol ñabbeeli, fawayɗi ma opération, fawayɗi ma paralysugol, fawayɗi ma ñawsugol waaloo ka suudu. Suɓen ko ñaamen, suɓen mo ñaamanen. Janngen ɗo, o aaya no wondi e ɗii nafooreeji ɗo fof. Wa kadhalika, ko anni atharna, min ƴellitiri, min humpitiniri, alayhim, e dow maɓɓe, yimɓe ɓen ka saare. Li ya'lamu, fii yo ɓen anndu, anna wa'dallahi, wonde fodoore Allah nde, haqqun, ko nde goonga, ko o fodi kon o immintina yimɓe ɓen, fii yo ɓe yi'u no ɓee ɗoo immintinirte, ɓe annda way kala mayɗo kadi ka Allah immintini ɓee ɗoo ɗoo ɓaawo duuɓi 309, o waaway immintinde on ɗon kadi. Wa anna sa'ata, e wonde no darngal ngal, la rayba fiha, sikki o alaa e maggal. Idh yatanaza'una, ɓaa ɓe ari ɓe yi'i ka ɓe waali ɗon, Allah daali, annditi tuma nde ɓe pooɗondirayno baynahum, hakkunde maɓɓe, amran, fii fiyaake maɓɓe ɗen. Fa qaalu, woɓɓe goo e maɓɓe wi'i, ibnu alayhim, mahe e hoore maɓɓe, bunyanan, maadi, maande, mahe maadi e hoore maɓɓe, ko wona maande, ko annditiren yimɓe moƴƴuɓe feewuɓe no maayi ɗon. Rabbuhum, ko Joomi maɓɓe, a'lamu bihim, ɓuri anndude fii maɓɓe. Woɓɓe goo wi'i, o, naa ɗum. Qala alladhina, wi ɓen, ghalabu, fooluɓe, ala amrihim, dow fiyaake maɓɓe ɗen, no jeeya e muɗum lanɗo laamiɗo on. On ɗon no jeeya e yewtuɓe nde feere ɗo. Ɓen ɗon inni, "Lanattakhidanna alayhim masjidan." Wallahi en mahay juulirde e hoore maɓɓe ka juulen. Hari on sumaati ka diina maɓɓe kamɓe, har maayo goɗɗo surre ka nder juulirde, maa ka takko juulirde, maa juulirde darnde ka berɗe, hari ɗum harma. Ko fiigoy wota en dallinor ɗum ɗo, innen awa enen kadi en waaway surrude ka binde juulirde, maa kala juulirde surraande hatta juulen. Ko fiyo en faamu ɗum. Donc, e ɓa oɗa yehi soodoygol ñiiri ndin ko raɓɓiɗi kon, qissa on no juuti moƴƴa, himo weli kadi. Haray miɗo yiɗi yo noddu ka téléphone ji waawi humpondirde. Ko ɗum woni hannde kadi, ɓay o yehi tun ko raɓɓiɗi kon, o addi mbuuɗi ɗin, tawi ko mbuuɗi ɗin ko mbuuɗi janani, mbuuɗi sensanooma neeɓi. Ko laɓɓiɗi kon ɓe lanndondiri fii makko haa ɓe nanngi mo, ɓe jogitii mo. Ɓe sattinani mo haa o déclari. Ɓaa o déclari, ɓe albi foti jooni. Awa moodi, jaka ko on ɗon dogude kon jooni. Ko ɗum woni ga diina Islam. Ko on ɗon ɗaɓɓutude kon, ko ɗum woni ga jooni. Menen meɗen yeetano fii mo on. Mahin men yiida e ɗimmooɓe maaɗa ɓen, men mooɓa on, men adda ga. On reway Allah jooni e hoore ɓuttu, e hoore hoolaare, e hoore jam. Ɓe nanngi laawol ngol, groupe ngel iwtiri ɓaawo. Hiɓe yahude. Ɓaa ɓe ɓattike ko fammeere, o inni yo ɓe habbo mo ɗon, o naata o anndina ɓe ka nder fammeere, ɓeya no arde kono fii naa yo ɓe ɗenƴo. Wota ɓe sikku ko waregol woni ko ɓe ara. So tawi woni ɓe fof ɓe yaltiti e hoore ɓeya, ɓe ɗenƴinay ɓe. Ɗum no holla en, julɗo ɗenƴintaake. O habbe lan nga mi yaha mi prévena ɓe, mi anndina ɓe koye hoore honɗum wonɗen arde. Ɓe inni en ka tafsiru, o yehi o hewti o tawi ɓeya tun, ɓe waali ɓe maayi hannde kadi mayde soobeere nden furay, ɓe ari ɓe tawi ko fureeji woni ko waali. On sumaati noon ɓe mahi nde juulirde e hoore maɓɓe. Qissaaji ɗin noon no juuti mi wi'i e mum de, mi lannaali. Sa yaquluna aray ɓe inna salatat ko tato. Rabi'uhum nayo maɓɓe on kalbuhum ko bariiru maɓɓe. No anndi woɓɓe goo inni kadi ɓe ari ɓe tawi hayre uddi fammeere nden. Ɓe ɓalka ɓe naata jooni ɓe hottoto woni. Ɓe inna ko tel won ton. Wa yaquluna ɓe inna khamsatun ko njowo sadisuhum jeegaɓo maɓɓe on kalbuhum ko bariiru maɓɓe ndu. Rajman bil ghaybi kaka hottagol ko wirni. Sabu ɓe yi'aali. Wa yaquluna ɓe inna sab'atun ko njeeɗiɗo wa thaminuhum jeetato maɓɓe on kalbuhum ko bariiru maɓɓe ndu. Qul wi'u ko raɓɓiɗi ko rabbi ko joomi an e aalam. Rabbi ko joomi an aalam o ɓuri anndude bi iddatihim kontoor maɓɓe nden kon ko ɓe njelo. Ma ya'lamuhum anndaaɓe ko ɓe njelo juste illa qalilun so wonaa seeɗaaɓe. Abdullah ibn Abbas wi en kanko mo jeyaa e seeɗaaɓe ɓen wonde ko ɓe njeeɗiɗo. Allah daali fala tumari fihim wota wenju noon fii ɓe, ɓe maana ta yeddondir e goɗɗo fii ɓe. Few. Illa mira'an zahiran so wonaa yeddondirande feeñude. Ko waɗi alaa humpitiiɗo fii maɓɓe so wonaa jannguɗo Qur'an faami. Wala tastafti fihim wota lanndo fii ɓe kadi minhum immorde maɓɓe kamɓe alyahuda ahadan hay gooto annduɗo alaa. Yeeso ni kadi ko wiiɗa a addanay ɓe qissaaji ɗin janngo a wattal si Allah jaɓi, Allah jippini o aaya ka anndingol Nelaaɗo warrataake non. Wala taqulanna wota wi'u few, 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 li shay'in wonande huunde inni min fa'ilun dhalika mi huway ɗum ɗo gadan janngo. Tawi tun weetay niɓɓa. Tawi tun niɓɓay weeta. Si huwa, wota wowlu illa an yasha Allah si wonaa watta si Allah jaɓi. Hara ella alaa, piihun kun a waɗay ko jooni jooni. Nde, wowlugol kun ronka wattude si Allah jaɓi, haray haana, kono ɗon hino ndikki seeɗa. Haray wattugol si Allah jaɓi on ɗon, e ko huunde yiɗaande. Amma si tawi woni weetay si huwa, wattugol, inchallahu ɗum ɗon ko waajibi. Wadkur janto anndita rabbaka inde joom ma ida nasita sa yejjiti. Wa qul wi'a asa no tanƴina yahdini rabbi nde joomi am fewnata lan li aqraba ko ɓuri ɓattaade min hada immorde ɗum ɗo rashadan peewal. Wa labithu ɓe ñiiɓi fi kahfihim ka nder fammeere maɓɓe salasa mi'atin sinina duuɓi 300. Haa duuɓi 300 ka shamsiyan. Wazdaadu ɓe ɓeydana tis'an duuɓi jeenayi woni 309. Na wasi woni 309. Bi maana enen ko duuɓi men ɗin nde tawno ko qamariyan limirte enen ko duuɓi 309. Kamɓe ko duuɓi 300. Ka alyahuda en nasara. Qul wi Allahu ko Allah alamu ɓuri anndude bima labithu embere ko ɓe ñiiɓi ɗon kon. Law ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala woodani anndugol ghaybu samawati ko wirni kon ka kammuli wal ardi e ka leydi. Absir bihi holluɓe ɗum ɗo, wasmi naninaaɓe ɗum ɗo. Ko ɗum ɗo woni haqiqa. Ma lahum alanaaɓe min duni ko hewta Allah min walini immorde e giɗo. Wala yushriku wata sirku wata kafudu fi hukmi e ñaawde makko nden ahadan hay e gooto. Wala yushriku kafida fi hukmi e ñaawde makko nden ahadan hay e gooto. Watlu janngu ma uhiya ilayka kon ko wahayna faade e ma min kitabi rabbika immorde e deftere joomi maɗa nden la mubaddila alaa ɗo watti towli kalimatihi konnguɗi makko ɗin e hay e gooto. Walan tajida a heɓanta kadi min duni ko hewta Allah multahadan takkorgal ka takketeeɗa ɗe ɗum kadi alaa a heɓata ɗum ɗon. Si ɗum feƴƴi, wasbir muññin nafsaka, wonki maa kin wonda, ma'a alladhina, e ɓen, yad'una, wonɓe rewde, rabbahum, joom maɓɓe, bil ghadati, bimbi, wal ashiyyi, kiikiiɗe. Muñño yondinoɗaa wonda e ɓen ɗon. Yuriduna, ɓen no faala, wajhahu, yeeso Allah ngon. Ɓen ko wela e Allah on ko faala. Bilal bun Rabah en, Ammar bun Yasir en, Suhaybu Rumi en. Ko ɓe woni ko faandaa ɗon, ya Cheikh. Wala ta'du, wata yawtinde, aynaka, gite maaɗa ɗen, anhum, diwaaɓe ɓe. Wata fontu gite maa ɗen haa diwaaɓe, pottinaaɗe, yawtinaaɓe, naɓaaɗe. Turidu, tawa hiɗa faala, zinatal hayati dunya, ko wi'etee kon cuɗaari aduna. Bi maana ta diwnu gite maa ɗen ɓen ɗon, naɓaa gite maa ɗen ɓen ɓe men neemini jawle aduna. Walid ibnil Mughira en woni ko faandaa, Aba Jahal en, Aba Lahab en. Wala tuti, wata ɗofto, man aghfalna, kala mo men welsindini, qalbahu, ɓernde mum nde, an dhikrina, fii jantagol, anndita fii amen. Ta ɗofto on. Aba Jahal en woni ko faandaa. Wattaba, o jokki, hawaahu, ko welata mo kon, wa kana, laati, amruhu, fiyaake makko ɗen, furutan, ko welsindaaɗe fii mum. Ta ɗofto on. Wa qul, wi'u, al haqqu, goonga kan, min rabbikum, ko immorde ka Joomi mon. Faman sha'a, kala yiɗɗo, falyu'min, yo gomɗin. Wa man sha'a, kala yiɗɗo, falyakfur, yo yeddu. Ɗum ko ɓaa qissa on addaama gasi. Hen? Inna menen a'tadna, min marani, lil zalimina, wonande tooñooɓe, naran, yiite, ahata bihim, huuɓitay ɓe, suradiquha, mbollam magge on. Wa yastaghithu, si ɓe faabori e nder ton ndiyan ko ɓe yara, yughathu, ɓe faabore, bi ma'in, ndiyan. Kono wallahi na ɓuuɓuɗan ko fatuɗan, kal muhli, hiɗan way wano nebban, hakke nebban huncuɗan. Si ɓe ɓanni ɗan ka hunduko maɓɓe yargol, yashwil wujuha, ɗan ñortay yeeso ngon guri ngil e teewu ngun fof muɗum ñortay fof, ñooray fof muɗum liɓita ka nder gubule. Bi'sa sharab, moodi ɗum ɗo boni njaran ka. Hii. Wa sa'at, nge yiite boni murtafaqan hawrondinal ka. Hii. Innal ladina, annde no ɓen, amanu, gomɗinɓe, wa amilu salihati, ɓe golli golleeli moƴƴi. Inna, no menen, la nudi'u, men yeebata, ajra, njoddi, man ahsana amalan, kala moƴƴinɗo golle, men bonnata njoddi makko ndi. Ulaa'ika, ɓee ɗoo, lahum, no woodani ɓe, jannaatu adnin, aljannaaji ñiiɓuɗi, tajri, no ila, min tahtihim, sengol e maɓɓe, al anhaaru, canɗi, yuhallawna, ko ɓe cuɓirteeɓe kadi, ko ɓe ɓorneteeɓe, ko ɓe parirteeɓe, fiihaa, nder ton, min asaawira, immorde e mulle. Mulle ɗen wonaa baafata, wonaa plaqué, min dahabin, ko immorde kaŋŋe. Wa yalbasuuna, ɓe ɓorno, siyaaba.